KP ari tekkinde poosuuji mon. Onon yiɗɓe mooftude e huutoraade kopreeje mon, caɗeele mon ngasi haa laaɓi cer. Ya Play Store walla Google Play, mbaɗa télécharger KP, keɓa application ma, poos ma tekka kopreeje pofta. KP, ngannde ko kañum ɓuri weeɓde ɗo e nder leydi Senegal to bannge neldugol kaalis, hay mbuuɗo a yoɓata. Tiiraade kaalis, hay mbuuɗo a yoɓata. Mbele KP ko ɗoon haaɗi? Mbiyen alaa. So tawi ko oto ma njogiɗa, a ari e station ŋaaji EDK, a soodi gasoil, ɗo ponnoɗa yoɓde 1000 kala, ko 900 mbuuɗu njoɓata. Walla naatɗa ko e butikaaji amen Low Press. Kala ko coodɗa, njoɓirɗa KP, ene jogii ko ustanto ma to bannge ngañaari poos ma. Walla ko Jolof Chicken coodɗa, fof ina jogii ko ene ustono ma. KP ina tawe e nder réseau ji mum ɗin e station ŋaaji EDK gonɗi e nder jokli Senegal kala e kuuɓal. Waɗ télécharger KP, njeya hoore ma, njeya jawdi ma, mbemna nguurndam ma. Tigi tigi, banndiraaɓe, sehilaaɓe, musidɓe tedduɓe, heɗiiɓe, ndaarooɓe Ayo Pindi TV, mone e mon kala salminaama, innde mum e yettoode mum. Caggal nde njettuɗen Allah, juulɗen e Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Hannde noon, Pindi TV ɗo e Daw Samba Mayel Jeeri. Ko tagi en arde ɗo hannde, holko ummini en hannde? Ummini en ko gorko jaawanɗo, ummini en ko gorko jaawanɗo, baɗɗo gollal tiiɗngal, gattuɗo ɗo gollal tiiɗngal. Hannde noon woni ziar mo ngannduɗaa, cooneteno ɗo ko hannde tigi o jamma. 10e édition ziar Baaba Hammaan Caam, Baaba Hammaan Ñaan. 10e édition, hannde eɗen ɗo ndarii e nder Daw. Eɗen nganndi ɓesngu Ceerno Amadou Boynaaji tigi ngarii tawtire ɗo, hono Ceerno Alpha ari tawtire ɗo. Kono banndiraaɓe fof keccirani en caggal. Oɗon nganndi hitaande fof ziar oɗo ne waɗa ɗo e Daw. Ko ziar mo ngannduɗaa, ko ziar mawɗo, ko ziar ngannduɗaa puɗɗaaɗo. Ko ngol ɗo woni 10e édition ɗo e Daw Samba Mayel Jeeri. Banndiraaɓe ɓiɓɓe fulɓe wiyeɓe mbiɓe mbimami, mon ndaar kala ko keɓata ɗo e ziar he, mon ndaar ɗum ɗo tigi e Ayaw Pindi TV. Kono jooni jooni o paaɗen ko nder to, ƴeewen ziar o wonde won noon hiirde nde ko jooni fuɗɗi. Kono Pindi TV nan ɗo haa janngo, haa janngo tigi, inchallah, so Laamɗo jaɓi eɗen continue, njehen ƴeewen hiirde to. Ɗum noon cameraman, rewe am, njehen ƴeewen hiirde nde, ko woni toon, banndiraaɓe. وكادوا بشيخنا التجاني وحب أهل الله والإخوان. جزاه ربه بهذه التربية خير الجزاء وطول عمر العافية. فدائما يفعل بالتالي ينفق ما لديه دون من. فهكذا يفعل كل وادي لكي يقود الخلق للرشاد. يا شيخنا يا صاحب الفنون، إني محب باذل الجنون، جريت في حبك والأسواق، سبقت كل الخلق بالإطلاق، بدون ما فخر ولا إخبار. حب لديك صاحب الأسرار، فإنما يكن جناني معزار فلم يبه لساني. Alhamdu jam kuuɗal, jam danki alluwal, jam ni belawal juule nulaaɗo. Alhamdu jam kuuɗal, jam danki alluwal, jam ni belawal juule nulaaɗo. Alhamdu jam kuuɗal, jam danki alluwal, jam ni belawal juule nulaaɗo. Alhamdu jam kuuɗal, jam danki alluwal, jam ni belawal juule nulaaɗo. Alhamdu jam kuuɗal, jam danki alluwal, jam ni belawal juule nulaaɗo. Alhamdu jam kuuɗal, jam danki alluwal, jam ni belawal juule nulaaɗo. Yen juule ɓurɗo fof, tagaraaɗo pinɗo fof, ƴeew yimɓe jawdi fof, koye ma nulaaɗo. Alhamdu jam kuuɗal, jam danki alluwal, jam ni belawal juule nulaaɗo. Yen juule ɓurɗo fof, tagaraaɗo pinɗo fof, ƴeew yimɓe jawdi fof. fof koye ma Nulaaɗo. Alhamdu joom kuɗol, joom danke alluwal, joom niɓɓe lewlewal, juule Nulaaɗo. Yen juule pullo fof, tagaraaɗo pinɗe fof, ƴeew yimɓe jawdi fof koye ma Nulaaɗo. Alhamdu joom kuɗol, joom danke alluwal, joom niɓɓe lewlewal, juule Nulaaɗo. Allahu Rabbi, bi khayril arabi, habibi Rabbi, yinnam Nulaaɗo. Alhamdu joom kuɗol, joom danke alluwal, joom niɓɓe lewlewal, juule Nulaaɗo. Yen juule pullo fof, tagaraaɗo pinɗe fof, ƴeew yimɓe jawdi fof koye ma Nulaaɗo. Alhamdu joom kuɗol, joom danke alluwal, joom niɓɓe lewlewal, juule Nulaaɗo. Allahu Rabbi, bi khayril arabi, habibi Rabbi, yinnam Nulaaɗo. Alhamdu joom kuɗol, joom danke alluwal, joom niɓɓe lewlewal, juule Nulaaɗo. Allahu Rabbi, bi khayril arabi, habibi Rabbi, yinnam Nulaaɗo. Alhamdu joom kuɗol, joom danke alluwal, joom niɓɓe lewlewal, juule Nulaaɗo. Allahu Rabbi, bi khayril arabi, habibi Rabbi, yinnam Nulaaɗo. Alhamdu joom kuɗol, joom danke alluwal, joom niɓɓe lewlewal, juule Nulaaɗo. Muynil cuɓaaɗo, an gañaaɗo, biyeteeɗo baasɗo, totta Nulaaɗo. Alhamdu joom kuɗol, joom danke alluwal, joom niɓɓe lewlewal, juule Nulaaɗo. Muynil cuɓaaɗo, an gañaaɗo, biyeteeɗo baasɗo, totta Nulaaɗo. Alhamdu joom kuɗol, joom danke alluwal, joom niɓɓe lewlewal, juule Nulaaɗo. Muynil cuɓaaɗo, an gañaaɗo, biyeteeɗo baasɗo, totta Nulaaɗo. Alhamdu joom kuɗol. Joom yamiraama jel mulki neldumi, wona jooyraami ganndalam ko fattaaku wallimi. So ɗum goofi ya yaafami, ngam hormo ɓurnaaɗo biyeteeɗo Amada. Ya masara lillahi wata meere hoomtu en, aduna e kaakon mum ko jarabuuji laamɓe men, mo reentaaki ɓiɗɗo e jawdi lootɗe kalif mum, ɗalen ñoore e koongu kañum woni perde golle men. Mo reentaaki ɗeen geɗe, naato yar jeyli Amada. Biinooɗo sagalayni haqqan ko goonga mum, ene foti gemiren ɗoftaade jojiraweede mum, jaltinɗo ɓiɗɗo e reedu nan kaawisaaji mum, ceernduɗo jamma e ñalawma saƴƴuƴu ɗofto ɗum, cela jokkude Ibliisa, on ko kañum Rabbi Amada. Aduna nde wonnoo ko meere ɓurnaande woppu ɗum. Aduna nde wonnoo ko seeɗa gite makko ndiwtu ɗum. Mo ɓami hannde wasti janngo ma jayli kuuɓu ɗum. Wonaa pene, wonaa pene nder furgaano anndu ɗum. Rahmaanu yurmi ñalngu kebliimi duttagol. Giɗam puttini sabu yiide cifriiɗo baawnugol. O tami ruuham bilgaari naatde mi dillugol. Pine giraawi wondaaka jurmugol. Haa qablana ya Rabbi, ngam horma Amada. Ngare ndewen Laamɗo bertu leydi towi kammu haawi en. Mo siforaaki ñaamdu e yardu, mo sohlaani kaake men. O yamiren ko yo en ndew sunna e fardu aynayni daaɗe men. E lewru men Ramadan ɓurnaandu lebbi men. Mo sali rewde ɗum fof ene ndaara ɗum jilmul kiyamata. Ya Hayyu ya Qayyum, ya Zal Jalali. Ya Hayyu ya Qayyum, ya Zal Jalali. Alhaji Saydu Nuuru Ba mo Paate Galo wi, alhamdulillah, njetten Allah kaadi baawal. Njuulen e Nelaaɗo ndaɗen ñande dadde weeɓaani. Joomam mi yettiima, kala deweteeɗo woodaani. Mo wonaa mo sabu woodde ma ne laaɓi jilɓaani. Jeddoyɗo woodde joomum, yo ƴewtu hoore muuɗum. Mawqirlo taw woodde makko ne humni mankaani. Kisal e yurmeende ɗiɗi duumiiɗi uurɗi yo ngon. e Nulaaɗo kan rewɓe Allah e sunna celmbaani. O jamma hannde keɗoɗe ɓure mum e peeñi boowal, jibineede ɓurɗo winndere hay huunde nanndaani. Ngullen njetten mo njaaren mo, hay Allah hannde mbaɗiren, poɓɓen ngamen nde ndaaren mo haa weeta harmaani. Gollirɗo jaarda e Nabi, yo softu wulla eero, yo daande yawtu keerol, yo haal ko jilɓaani. Kala fof ko Allah tagno, o jamma hannde amno. Rewɓe, gusse gulaali, gusse gulaali, jaafoɗon, gusse gulaali. Heen caali maɓɓe korno, sanamuuji maɓɓe njanno. Koye makko jeyli ñifno tati balɗe kuɓɓaani. Heen suudu Kaaba ooñi, kala johli heɓti habbiri. Haa sujji yero ƴoƴƴo hafti timmi mankaani. Kaawis to joomam e o ko hoowo keɓindiiɗo. Jibinaama e o jamma ari ɓurani humni mankaani. Koye makko johli nondiri, kabaruuji ponji nanondiri. Heen jeere waalo heɗndiri mageeɓe humpaani. Koye makko haalo etubini, yoga maɓɓe ngoŋɗi, yoga peni. Jibinaama hannde tedduɗo ko mo Allah hoynaani. Hee rewɓe Makka mboosi nde pipti jibinde Annabi. 200 debbo ngam sunu maayi tintaani. Heen koode njiwi pukki, maleykaaji Allah telli. Ibliisa ñuuñi otti heen mumɗi haalaani. Heen seyɗineeji mberla, heen diine maɓɓe hoyna. Heen diine Allah ɓamta to dow toowi lesɗaani. Heen wencita, heen waña, pooyorɗe njani caami. Soorooji njani hay joman soorooji tintaani. Heen leydi hecciɗi, fuɗi ɓesnooje leɗɗe ndoondi. Ilemeeje ngari kumni maaje caali mankaani. Joom kaawisaaji nder ranngaaji laaɓɗi laaɓtuɗi. Keeseeje laaɓɗe hono mum hay huunde nanndaani. Ñalawma maaɗa gooto, suka mawnirta ɗum ko yontere. Kaɗa mawna ɗum lewru, suka ko hitaande luuraani. Mi wondi, mi wondi, mi yanata nanɗo ɓurnaaɗo men. Tagaaka wonta tageedo adunaaru woodaani. Garɗo ne taƴa wuddu, garɗo ne sarɗinaani fina. Jibinaaɗo ene laaɓi, ari hay defle takkaani. Ladi lebbi ɗiɗi, lebbi tati, hafti dari lebbi nayi. Ɓale jaggi koye lebbi joyi, yehi ɓurɗo wofɗaani. Koye lebbi jeegom, o yaaci yaadu cembinɗo. Koye lebbi jeeɗiɗi, jeetati, o haali mum ɗaani. Koye lebbi jeenayi, o jaabi haala kala ɗemɗe. Koye safuji werli ɓurɗo woofaani. Koye duuɓi ɗiɗi kuuɓɗi sot, Nulaaɗo Allah sembini. Newti, nehi, weeɓi, weli haa maayi sattaani. Ko hoowo hoohooɓe, joom tago yeeso laaɓtungo, joom jikku jaajɗo, kaaray sira dañɗo ambaani. Dañɗo mo wasaaki, basɗo mo waytaaki gila Allah. Ɗoftiiɗo rewi ɗiggungol jaɓi Allah yeddaani. Pitirla diine nuurɗuka, cuɓaangu gaaji laaɓtungu. Daɗi gaaji kala annabaaɓe ɗo Allah selmbaani. Jarlaaɗo jaafaaɗo annabi pewɗo pewnoowo en, jarlaaɗo jaafaaɗo. Annabi men ko jarlaaɗo jaafaaɗo. Annabi pewɗo pewnoowo en. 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 Ko yarlaaɓe yaafaaɓe. Annabi pewɗo pewnoowo en. Ko yarlaaɓe yaafaaɓe. Annabi pewɗo pewnoowo en. Cuuɗi dow yarlaaɓe yaafaaɓe. Annabi pewɗo pewnoowo en. Almuɓe Fuuta yarlaaɓe yaafaaɓe. Annabi pewɗo pewnoowo en. Cuuɗi dow yarlaaɓe yaafaaɓe. Annabi pewɗo pewnoowo en. Seydi Ñaan jarlaaɗo jaafaaɗo. Annabi pewɗo pewnoowo en. Seydi Ñaan jarlaaɗo jaafaaɗo. Annabi pewɗo pewnoowo en. Ceerno Jibi jarlaaɗo jaafaaɗo. Annabi pewɗo pewnoowo en. Ceerno Jibi jarlaaɗo jaafaaɗo. Annabi pewɗo pewnoowo en. Seydi Ñaan jarlaaɓe yaafaaɓe. Annabi pewɗo pewnoowo en. Yarlaaɓe yaafaaɓe. Annabi pewɗo pewnoowo en. Cuuɗi dow yarlaaɓe yaafaaɓe. Annabi pewɗo pewnoowo en. Seydi, Seydi. Seydi Mursalina. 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 Seydi, Seydi. Seydi Ay Baba Jibane Seydi, Seydi. Seydi Mursalina. Seydi, Seydi. Seydi Mursalina. Seydi, Seydi. Seydi Ceerno Alfa jamma ma nani Seydi. Seydi Mursalina. Jamma nane Selma nani Seydi. E Ceerno Alfa jamma ma nane Seydi. E Ceerno Alfa jamma ma nane Seydi. E Ceerno Amadou jamma ma nane Seydi. Wali Yahuda jamma ma nane Seydi. Seydil Mursalina. Khatimi, khatimi. Khatimil anbiya'i. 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 Mawninen, mawninen. Jamma jibinede Annabi, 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 mawninen, mawninen. Eskey Nabi. Eskey Nabi. Eskey Nabi. O jamma ɓure mum. Eskey Nabi. Mum paani moni kala. Eskey Nabi. Koye makko jibina. Eskey Nabi. Ɓurnaaɗo windere. Eskey Nabi. So Allah haali. Eskey Nabi. Oɗo ko jonɗomi. Eskey Nabi. Nelmomi koye mon. Eskey Nabi. Giraame moƴƴere. Eskey Nabi. Hay sino ari. Eskey Nabi. Heeferɓe hersuɓe. Eskey Nabi. Ɓen gon wa ferduɓe. Eskey Nabi. Nder jaala windere. Eskey Nabi. Ɗum ɗo ko tinɗol. Eskey Nabi. Ko jeyɗum ko tigɗa. Eskey Nabi. O jamma weñira. Eskey Nabi. Maaleji rimre. Eskey Nabi. Salmuuji jamira. Eskey Nabi. Foyoɗo ñifira. Eskey Nabi. Majolo hoyra. Eskey Nabi. Koye gogo bagi. Eskey Nabi. Sahuno ñiiɓi. Eskey Nabi. Koye gogo bagi. Eskey Nabi. Ko wonirani nuɗam. Eskey Nabi. Seren ko cendere. Eskey Nabi. Yaren mo sabu. Eskey Nabi. Kala huude tagira. Eskey Nabi. Ɓurnaaɗo no jira. Eskey Nabi. Janta e deftere. Eskey Nabi. Kedde mi jangto. Eskey Nabi. Ɓurnaaɗo joom wure. Kawniɗo joom bare. Joom dargu kala ɓure. Holi ganndo annabi. Jaambaaro annabi. Holi dokko annabi. Kumnoyɗo moƴƴere. Kala gonɗo annabi. Eskey Nabi. Koye ma wo jaɓɓiri. Eskey Nabi. Lesdiji koye ma. Eskey Nabi. Ƴiiƴam e hettere. Eskey Nabi. Nunoɓe koye ma. Eskey Nabi. Waliyaaɓe koye ma. Eskey Nabi. Ɓurbuuji koye ma. Eskey Nabi. Towol ɓe ngabbiri. Eskey Nabi. Kala ganndo koye ma. Eskey Nabi. Kala moƴƴo koye ma. Eskey Nabi. Kala dokko koye ma. Eskey Nabi. Mbaɗe juuɗe ɗo. Eskey Nabi. Joom surlu Fatiha. Eskey Nabi. Joom surlu Uguriga. Eskey Nabi. Joom weendu Kawsara. Eskey Nabi. Joom nowo windere. Eskey Nabi. Joom fodde ñen fof. Eskey Nabi. Nootiiɗo joomu. Eskey Nabi. Yi Allah waya. Eskey Nabi. O waldani mettere. Eskey Nabi. Allahumma E on jaaraama. Almadda a jaaraama. Maago jaabaaji diine jalbooji ne pegla mankaani. Capaali ma jaɗɗi kay ko jaarooji ɓurɗo windere. Ko tadiiɓe ene carwa juulɓe ne moosa tikkaani. Capaali ma jaɗɗi kay ko jaarooji ɓurɗo windere. Ko tadiiɓe ene carwa juulɓe ne moosa tikkaani. Capaali ma jaɗɗi kay ko jaarooji ɓurɗo windere. Ko tadiiɓe ene carwa juulɓe ne moosa tikkaani. Mberte juuɗe ñaagoɗen, ko minen mbiye Seydi Ñaŋ. En tori maama hesɗi tan wer werdu Tijjaani. Mberte juuɗe ñaagoɗen, ko minen mbiye Seydi Ñaŋ. En tori maama hesɗi tan wer werdu Tijjaani. Est-ce que boyinnaaji mbewle Allah tigi rokki en ko jalal diine lunndotaago e laabi Tijjaani. Mi yeeɓiima ñande jamma mawluudo jaɗɗini rokkuma jaabaaji diine jalbooji ne pella mankaani. Mi weltinde juulɓe jiɗɗa e jokkoyde kala enɗe ma e ñippoyde fitinaaji sikure waaju seeraani. Mi weltinde juulɓe jiɗɗa ko jokkoyde kala enɗe ma e ñippoyde fitinaaji sikure waaju seeraani. Weltinde juulɓe jiɗɗa e jokkoyde kala enɗe ma e ñippoyde fitinaaji sikure waaju seeraani. Mi weltinde juulɓe jiɗɗa e jokkoyde kala enɗe ma e ñippoyde fitinaaji sikure waaju seeraani. Ko weltinde juulɓe jiɗɗa e jokkoyde kala enɗe ma e ñippoyde fitinaaji sikure waaju seeraani. Aja mo teski ziyaara yettaade mo teskiti golle ma. Ñippoyde wal Allah wirdu no nangi woppaani. Mo teddini ziyaara yettaade mo teskiti golle ma. Ñippoyde wal Allah wirdu no nangi woppaani. Mi capaali ma jaɗɗi kay ko jaarooji ɓurɗo windere. Ko tadiiɓe ene carwa juulɓe ne moosa tikkaani. Mi capaali ma jaɗɗi kay ko jaarooji ɓurɗo windere. Ko tadiiɓe ene carwa juulɓe ne moosa tikkaani. Mi alhamdulillahi hamdan kasiran ko dañƴen juuraade Ceerno Ñaŋ ɓerɗe ne leppa njooraani. Mi kattanɗo yo yetto juuro fellitay ɓernde mum ko ballal Allah ngonduɗa malliɓe luuraani. Mi kattanɗo yo yetto juuro fellitay ɓernde mum ko ballal Allah ngonduɗa malliɓe luuraani. Kattanɗo yo yetto juuro fellitay ɓernde mum ko ballal Allah ngonduɗa malliɓe luurani. Mbaɗi juuɗe dow, fellite ɓernde mon ko ballal Allah gonduɗa malli ɓe luurani. Yo yetto juuro, fellite ɓernde mum ko ballal Allah gonduɗa malli ɓe luurani. Yo yetto juuro, fellite ɓernde mum ko ballal Allah gonduɗa malli ɓe luurani. Acca berte duuña naagoɗen ko foɗen mbiyen Seydi Ñang. En tori mama hesɗi tan wirwiru Tijjani. Capali ma jaɓɓi kay ko jaaroji ɓurɗo winder ko dadiɓe ene carwa julɓe ne moosa tikkani. Capali ma jaɓɓi kay ko jaaroji ɓurɗo winder ko dadiɓe ene carwa julɓe ne moosa tikkani. Ko weltinde julɓe jiɗɗa e jokkoyde kala ende ma ñippoyde fitinaji zikru e waaji serani. Weltinde julɓe jiɗɗa e jokkoyde kala ende ma ñippoyde fitinaji zikru e waaji serani. Seydi Ñaan, weltinde julɓe jiɗɗa e jokkoyde kala ende ma ñippoyde fitinaji zikru e waaji serani. Seydi Ñaan, ko weltinde julɓe jiɗɗa e jokkoyde kala ende ma ñippoyde fitinaji zikru e waaji serani. Mimi weltinde julɓe jiɗɗa e jokkoyde kala ende ma ñippoyde fitinaji zikru e waaji serani. Ko teddini ziyara yettade ma teskiti golle ma o ñiɓɓe dewal Allah wirnine nangu woppani. Mi yeɓima ñande jamma mawlude bajoni rokkuma o jabaji diine jalboji ne bella mankani. Capali ma jaɓɓi kay ko jaaroji ɓurɗo winder ko dadiɓe ene carwa julɓe ne moosa tikkani. Mbaɗe juuɗe dow ko jaaroji ɓurɗo winder ko dadiɓe ene carwa julɓe ne moosa tikkani. Mbaɗe juuɗe dow ko jaaroji ɓurɗo winder ko dadiɓe ene carwa julɓe ne moosa tikkani. Capali ma jaɓɓi kay ko jaaroji ɓurɗo winder ko dadiɓe ene carwa julɓe ne moosa tikkani. Capali ma jaɓɓi kay ko jaaroji ɓurɗo winder ko dadiɓe ene carwa julɓe ne moosa tikkani. Allahu ya malikal quddusi ya muhaymin, yo Allah ñimnu en laawol Seexu Tijani. Allahu ya malikal quddusi ya muhaymin, yo Allah ñimnu en laawol Seexu Tijani. En ñaagiima lillahi yo surɗen suran daiman, yeyngu wedina ma ene laaɓi Tijani. En ñaagiima lillahi yo sur en suran daiman, yo en wuure diine ma ene laaɓi Tijani. Ñaamo ko i kurus nano e gaawe, omo janngo sayfi o timani deftere. Ay ñaamo ko i kurus nano e gaawe, omo janngo sayfi o timani deftere. Ay ñaamo ko i kurus nano e gaawe, omo janngo sayfi o timani deftere. Ay ñaamo ko i kurus nano e gaawe, omo janngo sayfi o timani deftere. Ñaamo ko i kurus nano e gaawe, omo jannga sayfi o timani deftere. Ñaamo ko i kurus nano e gaawe, omo jannga sayfi o timani deftere. Mboɗo manta mboɗo jaara Seykhana Umar. Ay gorko Fuutanke tooro woni Umar. Ay ñaamo ko i kurus nano e gaawe, omo jannga sayfi o timani. Umar juuɗe mon dow, mboɗo manta mboɗo jaara Seykhana Umar. Ay gorko Fuutanke tooro woni Umar. Ñaamo ko i kurus nano e gaawe, omo jannga sayfi o timani. Umar, an jiɗɗo o diine arji men Umar. Ay Fuuta maltama sabu dañi Umar. Ñaamo ko i kurus nano e gaawe, omo jannga sayfi o timani deftere. Umar, waliyaaɓe mbasoriima golle ma Umar. Almuudo Tijaani tiiɗo woni Umar. Ñaamo ko i kurus nano e gaawe, omo jannga sayfi o timani deftere. Umar, nde ɓurɗo o muuyi lomtongal Umar. Ay Fuuta Foore, Umar tani yimɓe. Ñaamo ko i kurus nano e gaawe, omo jannga sayfi o timani deftere. Umar, waliyaaɓe mbasoriima golle ma Umar. Almuudo Tijaani tiiɗo woni Umar. Ñaamo ko i kurus nano e gaawe, omo jannga sayfi o timani deftere. Umar, ay bajjo Adama, Aysata Umar. Ko ɗo subaka naange hoore woni Umar. Ñaamo ko i kurus nano e gaawe, omo jannga sayfi o timani deftere. Umar, o yumma soyaani sabu dañi Umar. Ay rewɓe tinne mbele dañol Umar. Seydi Tall. So mbimi Umar Tall, Seydi Tall. So mbimi Umar Tall, yo Seydi Tall. So mbimi Umar Tall, Seydi Tall. Ceerno Abu ne welto, Seydi Tall. Ceerno Abu Ñaan ne welto, Seydi Tall. Ceerno Abu Ñaan ne welto, Seydi Tall. So mbimi Umar Taal Seydi Taal. So mbimi Umar Taal Seydi Taal. Ceerno Abdul Ñaan ne welto Seydi Taal. Ceerno Abdul Ñaan ne welto Seydi Taal. So mbimi Umar Taal Seydi Taal. So mbimi Umar Taal Seydi Taal. So mbimi Umar Taal Seydi Taal. Ceerno Abdul ne welto Seydi Taal. Sarif Ñaan ne welto Seydi Taal. Sarif Ñaan ne welto Seydi Taal. Aliou Ñaan ne welto Seydi Taal. Aliou Ñaan ne welto Seydi Taal. Abu Ñaan ne welto Seydi Taal. So mbimi Umar Taal Seydi Taal. So mbimi Umar Taal Seydi Taal. Mbimi ala, ala, ala innahu zillun wa lahabun wa manhalu. Ala, ala, ala innahu zillun wa lahabun wa manhalu. Ala, ala, ala innahu zillun wa lahabun wa manhalu. Ala, ala, ala innahu zillun wa lahabun wa manhalu. Ala, ala, ala innahu zillun wa lahabun wa manhalu. Ala, ala, ala innahu zillun wa lahabun wa manhalu. Ala, ala innahu zillun wa lahabun wa manhalu. Ala, ala, ala innahu zillun wa lahabun wa manhalu. Li khaliqi khayril khalqi hamdun lahul ula. Ala ba'sihi fina wa minna wa qad ala. Ala al-arshi ma ala ula sakinil ala. Ahaqqu ibadillahi bil majdi wal ula. Habibun bihi yudil ilahu wa yaqlahu. Ala innahu zillun wa lahabun wa manhalu. Ala, ala, ala innahu zillun wa lahabun wa manhalu. Ala, ala innahu zillun wa lahabun wa manhalu. Ala, ala, ala innahu zillun wa lahabun wa manhalu. Umar al-Futi, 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 Umar al-Futi. Joli koy laana ma, oh, laana ma, joli koy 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 laana ma. Cheikh Oumar, min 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 joli koy laana ma. Baba Abu, min joli koy laana ma. Ceerno Abu, min joli koy laana ma. Cheikh Oumar, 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 min joli koy laana ma. Ceerno Alfa ne joli koy laana ma. Ceerno Alfa ne joli koy laana ma. Ceerno Alfa ne joli koy laana ma. Ceerno Baro ne joli koy laana ma. Ceerno Boynaaji joli koy laana ma. Ceerno Boynaaji joli koy laana ma. Ceerno Abu Ñaan ne joli koy laana ma. Ceerno Abu Ñaan ne joli koy laana ma. Seydi Taf ne joli koy laana ma. Oumar, min joli koy laana ma. Cheikh Oumar, min joli koy laana ma. Cheikh Oumar, Cheikh Oumar, min joli koy laana ma. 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 Min joli koy laana. Zillun wa lahabun wa manhalu. Hamidun wa Muhammadun. Nabiyyun sama qasima zayni samiya. Huwa dawhatul uzma yuzallu. Wa qad ala. Wa qad ala. Alal arshi. Ma. Ma. Afoɗon, kettoɗon seeɗa. Rewɓe, keɗoɗe seeɗa. Keɗoɗe. Ceerno Sule wi, jettooɗe ngoodani Allah. Jettooɗe ngoodani Allah. Jettooɗe nayi ɗe Allah haalnoo ɗe fof. Enen fof eɗen njettira ɗeen jettooɗe Allah. Haala weeɓaani, kono haaldude sabi Allah, walla haalde taw haala ka ko yettude Allah, ɗum ne waɗɗii e kala juulɗo. Ceerno Sule wii ko yiɗi haalde ɗo ko, So rewii no yiɗi haalirde ni, feewri no yiɗiri ni, ɗum wonnoo anniya makko e haaldirde ɗum sabu yettude Allah. So tawii weñiima nanɗi heɗiiɓe ɓe, ɓe njaaforoo sabi Allah e nelaaɗo mum. Joom Khaliilu o wiino, heewii kaaloowo, o fuujo, ko yinnoo haalde, o haaloya goɗɗum. Onon heɗiiɓe ɓe, so won ko kaalmi heen ko feewaani, haqqillaaji mon moƴƴi timmuɗi ɗi, moƴƴitinon haala ka, timminon haala ka. O yo yiɗi ko yettande Allah jinnaaɓe makko ɓe. Ɗum ne haani wonde e ɓiɗɗo. O yettana jinnaaɓe makko Allah, eɓe mbaawnoo jibinde ɓe, taw kamɓe ɓe keɓaani ko ɓe keɓi ko, ɓe ngonaani ko ɓe ngoni ko, ɓe ngarii ko ɓe moƴƴuɓe, jibini ɓe kadi ko juulɓe, ko rewooɓe Allah, njibini ɓe e oon sifa. Kamɓe ne ɓe ngoni juulɓe, rewooɓe Allah, kadi moƴƴinɓe dewal Allah. Allah nde welaa feññinde ko Allah, Allah rokki ɓe geɗal ngal ganndo, dowrowo, ɓii annduɓe ko heɓanno. Allah rokki ɓe ngal geɗal sabu almudaagu mawɗo o e seeremɓe muuɗum. Allah moƴƴani mo, moƴƴini ɓernde makko, hokki mo pellital ndaartoyde Allah e nelaaɗo mum. Ellee o dañii ko ndaartoynoo ko, o dañii kay. Ko ndaartoynoo to Allah to, Allah rokkii mo, yoɓii mo. Allah waɗi no wiinoo ni. Allah wii, saa gollii gootel, o yoɓan maa ko 10. Allah waɗanii noon Baaba Hammaat ndee moƴƴere, oo ɗoo faayiida, ngal ɗoo teddungal, mo alaa ɓernde, alaa pellital, wakkilaaki, heɓataa ko heɓi ko. Ɗum ɗoo ko geɗal ngal Allah waɗi e makko. Allah tindini mo, ɗowi mo, haa nawi mo to waliyu timmuɗo, ƴettoowo njamndi ɓaleeri, watta njamndi ndi kaŋŋe. Allah nawi mo toon, oon socci mo, laɓɓini mo, loowi mo nuurul ilaahi. O ari, o jooɗi, o suddi heen, o moofti e nder heen, omo golla tan. Wiyee Baaba Hammaat, taw ndee ɗoo moƴƴere, Allah ne moofti ɗum e nder makko. Ene miijii waɗirde no waɗiri ni. Ɗum waɗi min wiide alhamdulillahi rabbil aalamiina. O wii caggal ɗum, aɓe mbiya Seydi Ñaan, ceerno amen, Ceerno Ahmad Tijaani Ñaan. O wii tawi eɗen nganndi hakkunde makko e Baaba Hammaat no wayi. O wii nde Allah neli Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallama, o wii mo ko timmoode nulaaɓe. O wii mo ko Allah woni deenoowo ma e yimɓe ɓe. Allah wii alaa ko heɓat ma, alaa ko yettoto ma, so wonaa ko min mbelaa hen ma, walla ko min mbelaa yetto ma. Kono Allah accidi mo e hoore makko. Jarabuyaaji keɓi mo, banndiiko en ngañi mo, banndiiko en pii mo, banndiiko en njaltini mo Makka. Ɓe o fayi Daayifa, o mooloyi kaaw makko en, ɓeen ndiddi mo, pii mo, keli korlal makko, keli ñiire makko. Kono fof, Allah ene ɗaccidi mo e banndiiko en ɓe. Allah ene waawnoo salaade ɗum waɗa, kono noon alay sago ɗum waɗa. Allah feññina ko yinnoo feññinde e makko ko, o waɗiri noon ene yaha. Kono kanko e Abubakiri, aɓe ɓeydo, ene ɓeydo, haa ɓe ngoni 39. Ñande Umar Siddiq, walla Allah addi ko Abubakiri en, Abubakiri en woni ɓeeɗo, woni Alaji Abdul en, Alaji Usman en, Alaji Demba en, o wiya ko nande ɓe en, kamɓe e miñiraaɓe maɓɓe, e mawniraaɓe maɓɓe, e denndaangal jiɗanɗoɓe jam. Sa yiɗi gollude diine, sa yiɗi waɗde ziyaara, a alaa semmbe, a alaa pellital, a alaa arsiki, a waɗataa, way sa waɗi yahataa. Nde Allah wela moƴƴande mo, o felliti o waɗi. Allah addani mo ɓe o wondi to bannge almudaagu. Omo jogii ɓe o darodi, fetel dognata ɗumen, kulol dognata ɗumen, jambere dognata ɗumen. To bannge jawdi, omo jogii ɓe o wondi. Kala ko mbaɗi e jawdi, ene njawi. Ɗum ko yettere Allah no feewi. O wi billahi wallahi, o haaldiri ɗum ko yettude Allah. Kanko kadi miñiraaɓe makko ɓe, kamɓe miñiraaɓe Ceerno Ahmad Tidiane ɓe, miñiraaɓe enɗam, miñiraaɓe koddigal, miñiraaɓe yiɗde. Kamɓe fof eɓe mbiima no seeranɓe ma mbino ma ko, yo Allah juutnu balɗe ma, nduwanteɗa ko juutde balɗe, wona golle moƴƴe. O wi gila Allah adduma e ngo wuro, kala mo tinaani fayida ma kam, bannde en kam tini, son kaali, on tini, son deƴƴi, on tini. Kala e mon jewtude e hoore mum. O wi so tawi won ko waɗi Ceerno Ceerno waɗe makko, so tawi tan ko on waɗe makko, so wona pellital alanaaɗo mum, omo waawi dañde, kono dañirta no dañiri ni. O fuɗɗoro e hoore makko kanko, kanko sunana kanko, o janngata sako o wona almuudo. Yo Allah yoɓ moƴƴere, yo Allah juutnu balɗe ma, mawniraaɓe, miñiraaɓe, enɗam, yo Allah yoɓtu moƴƴere. Nde ɓe puɗɗii nde, wonnoo ko caakaan tan, ɓe ngara ɓe njuuroo, ɓe njaha. Alaji Abdul hawri en gootol, o wi ɗum ɗo ene jari waɗde ñalandu. O fuɗɗori dammugol, o wi almuɓe e ñalluɗo o, ko ni wayi. Allah ne wela moƴƴinde. Haa Ceerno Alfa, mo Ceerno Amadou Alfa Boyinnaaji, o nani ziyaara o, o hawri heen. O wi ɗum ɗo min ngitti e juuɗe mon. Ko minen njogitii, ko minen ngollata, ko minen daranto, ko minen taƴata ñalawma, ko minen ngarata, ko minen kaalata no waɗirtee. O waɗiri noon o ziyaara. Ittiimo e jookli aduna he fof. Ittiimo France, ittiimo Guinée, ittiimo Dakar, ittiimo Côte d'Ivoire. Fof arde nootaade o ziyaara. Yo Allah yoɓ Ceerno Alfa moƴƴere. Kamɓe kam, kala mo annda moƴƴere ma, mo annda ceernaagu ma, mo annda pellital ma, mo annda yiɗde ko nafata, kamɓe kam haɓe nganndi ko ɓe dañi ɗo ko, so wonaa yiɗde, ɓe keɓataa, so wonaa jinngol, ɓe keɓataa. Ɓe ngalaa almudaagu mum, ɓe ngalaa binndi mum. Haɓe ndarii hannde, to moƴƴuɓe ndarii, to waliyaaɓe ndarii, to alɗuɓe ndarii. Aan Ceerno Alfa, a darni ɓe ɗoon. Yo Allah juutnu balɗe ɗe, Allah rokku ma cellal. Ziyaara o no mbiiruɗaa ni, wayi noon. A wiino almu Ceerno Ahmad Boyinnaaji, mawɓe ɓe, kala geɗe maɓɓe to ndarii, ko Ceerno Boyinnaaji darotoo golla. Hol Ceerno Boyinnaaji hannde? Ko ɓesngu makko ngu, hay sinno waliyu. Azatihim la yamassuhum su'u wala hum yahzanun. الله خالق كل شيء وهو على كل شيء وكيل. له مقاليد السماوات والأرض والذين كفروا بآيات الله أولئك هم الخاسرون. قل أفغير الله تأمروني أعبد أيها الجاهلون. ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك، وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك، ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين. بل الله فاعبد وكن من الشاكرين. وما قدروا الله حق قدره، وما قدروا الله حق قدره والأرض جميعا قبضته يوم القيامة، يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه سبحانه وتعالى عما يشركون. ونفخ في الصور فصعق من في السماوات ومن في الأرض إلا من شاء الله. ثم نفخ فيه أخرى فإذا هم قيام ينظرون. وأشرقت الأرض بنور ربها ووضع الكتاب وجيء بالنبيين والشهداء وقضي بينهم بالحق، وقضي بينهم بالحق وهم لا يظلمون. ووفيت كل نفس ما عملت وهو أعلم بما يفعلون. وسيق الذين كفروا إلى جهنم زمرا حتى إذا جاءوها فتحت أبوابها وقال لهم خزنتها ألم يأتكم رسل منكم يتلون عليكم آيات ربكم وينذرونكم لقاء يومهم هذا؟ قالوا بلى ولكن حقت كلمة العذاب على الكافرين. قيل ادخلوا أبواب جهنم خالدين فيها فبئس مثوى المتكبرين. وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها، وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء فنعم أجر العاملين. وترى الملائكة حافين من حول العرش يسبحون بحمد ربهم وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله رب العالمين. صدق الله العظيم. Eyyo, Ceerno. Jina dunyan wa ukhran yanal jannati yallahu. Tawassulan fika dalban an tu'addu minal ubadi wal muttaqin yallahu. Saydu wi min khasatil khasiri ashabi hadratikum minal muridina wa ta'ina yallahu. Saydu wi hatta tura jannatul firdausi sukhnatuna wal illina gadan yallahu. Saydu wi badal ghinal amnu wa tawfiqa summa ridan qabula qawlin wa faydul yusri yallahu. Qasin wa danin faqdil hawaijna dunyan wa ukhran yanal jannati yallahu. Alhaji Saydu Nur Ba mo Paate Galo wi. Koyi. Ceerno Saydu Nur Ba mo Paate Galo wi. Wi badal widayil madanil muntaqa umrin ibnu Siraji Ahmadu Tijani Gunas. Noon. Badal widayil madanil muntaqa umrin ibnu Siraji Ahmadu Tijani Gunas. Noon. Boy ngadiri waqakillahi min ba'si wa adwil fada bi amnil khaliqin nasi. Noon. Wa adwil fada wasra bil benzina min ajlin litu'sina bila budin ila fasi. Noon. Saydu wi tira boyinga ila hibbi rasuli fabit fada ajawi sama turki la basi. Saydu wi bada bihal Mustafa Istanbul rahilatan fawran li taybata fiha afdalan nasi. Allahumma salli ala rasulillah. Ya Rab. Ko hiiri kadi ko wajibi ñimar ko ne weli. Ya Seyhana Amada Tijani Amale. Ya Alhaji Sayd Nour Ba mo Paate Galo wi. Oy. Fa anta sabilul khalqi lil wasli rabbihim. Muridun ila rahmani wa anta sabilu. Zawalu hijabil jahli indi Muhammadan. Tajallat lahu zati fa ayna dalilu. Saydu wi bihi stanarat hujbu kasfi bi yaqzatin ila hadratil haqi ana wa rasulu. Saydu wi wajadtu bihi haqqal yaqini bi ruhihi ila qabihil qawsayni lahu wa jalilu. Saydu wi wa hadratu allamul ghuyubi bi zatihi la akhiru mad'uwan ilayhi khalilu. Saydu wi tafannayta ruhar ruhi kulli mahabbatan ala hubbihi zawqi wa alayhi ajulu. Saydu wi wa haka sabilal wasli wal fasli sahibi li hadrati allamul ghuyubi anilu. Ya Rasulallahi nuri bihi tabas mubinun bi hadil wahyi sayyidu rasul. Saydu wi raytu Rasulallahi zatan wa suratan fa zati Rasulallahi hunaka jalilu. Wa ayni iza darata ila hujbi ghaibatin zakat zannatal asrari sanahu rasul. Wa qallib iza ma sita zatan wa suratan bihi aktafi aw qultu jalilu rasulu. Wa hadratu allamul ghuyubi bi zatihi la akhiru mad'uwan ilayhi khalilu. Allahumma salli ala rasulillah. محمد يا حبيبي، يا محمد كن طبيبي. يا محمد يا حبيبي، يا محمد كن طبيبي. صلوا يا أهل الكمال، النبي باهي الجمال، من هوى كل المعالي، قدره ما زال عالي. يا محمد يا حبيبي، يا محمد كن طبيبي. قدره عالي مفخم، دائما سامي مكرم، جاهه جاه معظم، وجهه فاق الهلال. يا محمد يا حبيبي، يا محمد كن طبيبي. وجهه بدر المنور، جل من أنسى وسور، رأسه مسك وعنبر، شعره تاج الليالي. يا محمد يا حبيبي، يا محمد. KP ari tekkinde poosuuji mon. Onon yiɗɓe moftude e huutoraade kopreeje mon, caɗeele mon ngasi haa laaɓi cer. Ya Play Store walla Google Play, mbaɗa télécharger KP, keɓa application ma, poos ma tekka kopreeje pofta. KP, ngannde ko kañum ɓuri weeɓde ɗo e nder leydi Senegaal to bannge neldugol kaalis, hay mbuuɗo a yoɓata. Tiiraade kaalis, hay mbuuɗo a yoɓata. Mbele KP ko ɗoon haaɗi? Mbiyen alaa. So tawii ko oto ma njogiɗaa, a ari e station ŋaaji EDK, a soodi gasoil, ɗo ponnoɗaa yoɓde 1000 kala, ko 900 mbuuɗu njoɓataa. Walla naatɗaa ko e butikaaji amen Low Press. Kala ko coodɗaa, njoɓirɗaa KP, ene jogii ko ustanto ma to bannge ngañaari poos ma. Walla ko Jolof Chicken coodɗaa, fof ina jogii ko ene ustano ma. KP ina tawee e nder réseau ji mum ɗiin station ŋaaji EDK gonɗi e nder jookli Senegaal kala e kuuɓal. Waɗ télécharger KP, njeyaa hoore ma, njeyaa jawdi ma, mbemnaa nguurndam ma.